باب دي درس تروى درس تتبعون ثم صليت رسم جولي صلاة الفجر جولي سبكا صباحا خمسين ليلة نيان دي تنمي بل دي شبان دي جوي على ظهر بيت اهور الدال والسود من بيوتنا امر دي شوري امين دي فبين انا اندر كفايكم من جالس دي جولي سي ستي ستي هرأي هوي توني تيني كتجي اذا استبد الحبل ان قطعت si bogum bol teni tan taji ko duwa de sin ko nodda musibbe an julbe won be der laji ne won be yaati laji ne be beedu mun nyaare den e duwa e wakilare men faytun satti satti bitinama bitinama haasama haasama e be fellu to haray newende Allah den de hewti ballal Allah ngal hewti intervention Allah hewti wallahu on tawme harawana en sifantebe e der ko tay komi do jodi alal hali e hore o do alali allati o dakara Allah ta'ala ma Allah on janti minna fi ame e kadu daqata alayya tay itti e hore an nafsi wonki ankin wadaqata alayya itti e hore an al ardu lin bi ma raqbat hore ko ndiyaji do kon fab samitu minani sauta sarikhin hito sonko awfa ala sal'in awfa hunnudo ala sal'in ko du woni e hore ka telliti ya qulu himo wiira himo wulira bi ala sauti ko buri towde hito makko mo ya kaabun malik abshir welto fa kharat directement be minani dum suuji saaji dan mi suuji o yi don kadi den sede sahabaabe be ne laado sahabaabe mum ben kambe si be nani ko weltata be ko weltini be ma be yi ko welata be ko be suuji be suuji be wetto be yetta alla enen se nani ko welata en ko yen kellu wi en wi ma itten tugge ture ma itten firiyaro ma cecho dire tay wona dum ko yen suju suje weltano den Allah subhanahu wa ta'ala wa aratu mi fami annahu kun dadi jaagom diari farajun yoldende fa adana rasulullah sallallahu alaihi wasallam la dallon yanan ila don anna sayimbe ben bi tawbatillahi ne la dallon fennina mi be bi tawbatillahi sabu tubu ye Allah azza wa jalla alayna e hore amen menen tato hina sallallahu salatu alfajr to mande julno julde subaka fada hiban nasi be ben fop yahi yubashiruna na hibe welti namen hibe felete tamen fada haba ko do woni yahi bi bala sahibayya kambe inde ben be yahi kadi hella ka be di mobe addido mubashiruna hibe welti na ben kadi wara kada rajulun ila farasan gorko go ko do woni waddi goddo go wara kada rajulun gorko go humi ilayya fade an farasan badda teri wa sa'atain puccu ilayya fade an farasan puccu wa sa'atain yaho yahi man aslama jiyabe ben silmunobe dabli ko adila wa awfa ala aljabali o yi o hunnuy e hore boggongol wa kana lati asawti to mo asra hino buri yawde joni min alfarasi di hewti ci puccu falamma ja ani to mande o arnolan alladhi on samitu mo minani sawta hito mungo ibashiru ni mo welti nala naza'atu lahu mi porti mi porta ni mo jonni mo directement taw bayya choncholangol mi gorni ngol faka sawtu huma mi hultini mo mi holtini cionci di didi iyahu fade makko bisara tahu ka weltana gol dum ko andi gol en e ko sunna ko hunde dagende ko de labande mi wel mi wola daw ko welata ma mi wada gol lay wela ngalla sorta sabi yata ma wi ahi mi okima ma borto da dalo ma wi ahi mi okima ma jawna ka jiba ma sandola ma mil euro wi ahi mi okima ma jawna ka jiba ma mil frangine siko dum marda ma e million wi a mi okima dum ko sunna wona hunde harmonde ta ko wadi da kadi ko fi Allah na fi yo wole wona fi yo man hay bay baraji e fi kadi e yurmende Allah ne bata kadi Allah naninte baraji go e evenement welo ma kadi ba sa nani ja ko welay ma ite sadaka o yi wallahi mi woni Allah ma amli ko taymi marande nyande gaira ko ma yawma idin sona din ton ci di borni don ko baji din di o borti o tab ko yaw wala ni ko welata mako Allahu akbar wa sa'artu on say mi lubi taw bayni cionci go didi fala bisu ma mi borni din don won tala ko mi yehi e ata amma mum mi do fewtiti rasulullahi kana lallahu alaihi wasallam yatalaqani an-nas yatalaqani an-nas inde be hino jabbolan fawjan fawjan kunili kunili yuhanni unani hi be weltano lam bitoba sabu tubu ye iwdo ka alla goy den andi qur'an ko jippe ko ala salatati alladina khulifu haka ayon hatidon minni o yo yiltito ka tafsir mem mo wadden jento yo dommo moja kala issaaji di wadu den ka defte ko tafsir qur'an on burata on yanyande burata on labinande wetina wa yaquluna ni hibe inna nalan la tahanaka tawbatullahi alayka welama jabama weltorama
tubu buye Allah on ko jabban kon e hore maada ko ni yimbe ben jabbori lahi non lambi halaji hatta dakhaltul masjid aminati ka julirde fayda rasulullah tayyuna ala sallallahu alaihi wasallam jalsuni be toli jalsuni no jodi hawlahu takma be annasu yimbe diti ben faqama talha ibn ubaydillah goto mo anduden o immi o maji yu harwilu himo gunda hatta so fahani ha o salmondiri yaran wa hannani o weltani dan wallahi mi wondiri alla maqama rajulun hay gorko goto immanoke min al muhajirin giado e ferbe be gairu so na ondo mi yejjitantamo dum aduna fa kana kaabu lati kaabu la yamsa hali talha o yejjitanal dum kaabu aduna ko dum wadi ko sunna so goddo wadani mo mojjere hara yejjitanali mo aduna si goddo wadani ma bone kany yejjitanamo ko noy nen ko contraire en innay ko kari wi ilankon ma ko kari wadi lankon kam yi mo ko dum mi adoto andoto den no yo dum wono ko jete e ko adoto da yejjitude kon anditanamo mo jereji makko din e kadi dun no ne ay en kadi wonen ewo goddo ko moji ko welata mo wota en wonu ewo goddo ko ma pintamo paske jaka en andi on tigi mande tamto on tigi ka qala kaabu maake falamma sallamtu ala rasulullah baami hiwri ken laalon sallallahu alaihi wasallam qala be maake kambe ne laado wa huwa tay kambe yaburgu hino jalba waju haa yeso mabbe ngom mina sururi imorde welo be maake kambe ne laado abshir weltor bi khairi yawmi marra alayka sabu nyalaande burde mojjude ko feji ko ngereema munda wala dat ko umma ka ila nyande yuma ma jibimma weltor nyalaande no feji e hore ma hande tawde hino buri nyalaade feddude den fo ila jibuna da mojjude hore maada weltorde nyalaande faqultu mi inni amin indika ya rasulullah am indillah nde mojjeren e welo ko mi hebi ko e jungo ma ka ko jungo Allah kala ne laado maaki la o oye wona jungo bal min indillah ko imorde Allah azza wa jalla wa kana lati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida surra stayoni be weltike istanara wajhu jalba yeso mabbe ngon hubba yeso mabbe ngon ko dun istanara hatta ka anna wajahu ha atika yeso mabbe ngon kitto atuda mari ko huntere lewru woni e mabbe ake ko jalbata ko kunna min lati na'rifu dalika minu meden andono dum ene laada meden remarke dum e mabbe falamma jalasu baami jodi ke bayna da yeso ne laada bultu min ya rasulullah inna min taubati andu ino jeya e tugu buye an on ne laado an khali ande mi sortoto mi poroto mi yalta min mali imorde jawdi an ni fot sadaqatan mi ta sadaqa ila Allah faade ka Allah wa ila rasuli faade ne laada Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne laada Allah jabi amsik alayka no tawkitir fu jogi to tum baada malika yoga e jawdi maada din fa wa khalla kan ko dum burma ma dande okitir goddum je ko da goddum ko ande golen goddo mo wata ko mari kon fo kadi okitira ko non ona taka di maro kadi ko mari kon fo fa qultu mi inni min umsiku sahami awami mi jogi to ton daga wal angal tum alladhi ngal bi khaybara ngal mi ono ga gare khaybara mi itta sadaka ko dite ko wa qultu min ya rasulullah inna allah na allah ta'ala inna ma anjani andu ko dadi lan be sidi ko sab ko mi wondi gonga kon sibbe jurbe ndare ka gonga yaltinta goddo ko wodi gonga kon addani mo sattende ndambara e der balde chapande jo e embargo e lette e sunar e der balde chapande jo kono sab ko wodi gonga kon addani mo aljanna e der burdam hiddeti dan dan addani mo kadi aljanna e der mayde makko den be wulunobe fenande jabana ngarto da fenande den addani be don yaaje ni mo ngewelo welo hun e der balde tat hande kadi wonta e sunare e lette haabe maaya e haabaabe maay maddo den gonga yo musibbe an julbe wawle gonga lambe ben ko be hulbini wo enen jangobe ben e jannobe ben e imamu ben waajo den be wola men be gonga waden sifa ko sa'id ibn amir al-juhani sifa ko wawlan no kon sayna umar ibn al-khattab nyande investir makko nyande sayna umar wada investir o nyando preto no serma makko ko hindi lamu ngu den andi ko sayyid ibn amir al-juhani nati no kon yewti mo di yewtereje do yildite ka tafsiru mo mi wadi ka suwar min hayati sahaba ko don be ton famude wa inna min tawbati ne laado andu no jeya e tubo bi yam alla o haddisa mi ketti a hadi hande nden mi wawlata illa sede jan gonga si wona gonga ma bagit am tankum do wuri kawre le do wolta si wona gonga taske mi na pore gongo go fa Allah mi wondi Allah ma alimtu mi andali ahadan hay e goto nan muslimina e mobe jilube ablahu Allah ta'ala mo Allah jarri bori fi sidigil hadis e fi gongugol e yewtere mundu dakar to dalika di rasulillah ila mi jantani ne laado dum do ahsana mimma ablani ko buri labede ha ka o jarri bi lam on kanko Allah ta'ala towdo wallahi mat amatu mi e bali
kadabatan wolugal fenande mundu qultu dalika li rasulillahi ila wolani na laadon de yetere mi yettani mo hadi ila yawmi hada hande nyalande akam woni do hande dum ko hinde tuma ko nyando fillitu to dum do biddo makko on nani fillani enen kadi wa inni min lardum do tijji an yahtijani allah unde allah ta'ala rena tala fi ma bagi ender ko hebiti kon kadi do mayda rakati mi wolal fenande bala fi anzalallahu ta'ala alladhi fi aya especialement fi hore edi mobe amen allah dali la gattaba allah kum bi allah jabani tubu ala nabi hore an nabaji makko wal muhajirin e feru be wal ansari ansari an kodne alladina be tabaw jokko be mo fi sa'ati al usra tanga satende aya on kontinu aya e temedere sapoje e kasurata tawba hatta balaga ha o hewti innahu allah bihi ma be rawo fon ko yafu to be rayim yurmete do be wala salatati alladina kullifu jawana la kadi tubu be tata tultunobe to non be tata hino anda kaabul malik murarat bur rabbi hilal ibn umayya ko betat hatta idza daqat habiti alayhi ma qalaru le ni ma rahu tab kun yajikum hatta balagha ha aya um hewtay ittaqullahu le alla wa qunu ma sadiqin wonon wondo be gongu be den dare be do tata sab ko be gongi kon satende mum seda ko be hebi kon e mo jere wil abadal labadi ngil be hebi darum fenu be den da he boni wil abadal labadi ngil be hebi ngil dum no surata tauba ayatena de sa ko jena wa qunu ma sadiqin musibbe ngil de jenti belan o tafsir woni e gongobe kala mo tawata on weldi wotuma fenuda on huwondiri wotuma fenuda a hendi ke entere ma on e jungo makko wotuma fenuda a hetti hakke ma o jungo makko wotuma fenuda yo perdu wolu gonga bala qab qab ma ki wallahi ma anama allah alayhi alla ni minale hore am min nemati moddene ma katto ha hande bada idha dani allah lil islam bawuti ko fewni lan kon wadi lan juldo bay ko no buri mawnde nemaaji din fo baaw on nema don seki ala ko alla neminiri lan nema adama buru do mawnde fi nafsi ka wonki am min sidigi di ma di ngollan wolu gol gonga gonga na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabu simi ma ina fenande den nyande mi wole rayna mi borram alla ko non de tawata mi la ta no ke kadabtu mi fenani mo fa halaka mi halko kama halaka wa halkuri alladina ben tadabu fenube inna allah ta'ala alla to do bala o ma o dala ni lil ladina on be kadabu fenube hina anzala al wahyi tuma ne wahyi on jitti sharra ma dala li ahadin ko buri bonde ko o wolani wondo wondo fa qala ta'ala alla dala sayhalifuna poro are bi wondira billahi inda allah dalla ko wonando idan kalaktum son hoti idan faade mabbe on witi ga gere tabuk kambe tultu be ngara di wodi dana inda Allah de yi tori do anu fi yon durno be yejjita non be yafo don be faali do anu durne be tetto non inna no kambe ribi sun ko be subu be ko be nyiddube wama awan temporte mabbe ne jahannam jaza an don ko jodde bi ma kam sabu ko be lati ko yotti bona be sena be faggito ya halifuna lakum hi be wodi dana e fardau anhum fi yon welta no be fa inta do anu hay son wene ono welta ni kebe fa inna Allah aw Allah kan la yarda welta no ta ko alal qawmil fasiqina de yimbe anil qawmil fasiqina ga yimbe sena be ga yimbe fasiqina jakay andi moyende erreur si tawi woni kanko kaab kadi o maddano fi gonga kan ko jeetena e be yota fi no don ka aya do yo Allah tuttin e fenande o maddi nay gonga aduna ilaha barakaabu kaabu maaki kunna me laati kulifna menen tultu be ayu hasalata ko non yota tobe an amri ulaika men laati dai fiya ke ben alladina ben e tabila minhum rasulullah ibn la dalan jaban sallallahu alaihi wasallam ganto jidi hina khalaqu lahu tumande be khalaqu lahu tumande be wondan nomo fa ba yam ahude ma do tawfara lam o insina ni de warja rasulullah sallallahu alaihi wasallam la dalan pari amrana fi yake amen de menen hatta qad allah ta'ala ha alla nyaayi fihi e fi amen on bi dalika sabu mudum qala allah ta'ala alla dali wa ala salatati aw jabana ma ben tatobe alladina be khulifu tuntule وليس الذي ونالين دي هون دي ذكرة جمتان دي مما خلفنا إمور دي كمين تلتكم تخلفنا تلتان دي أمين أن يغزو إذا إجيها دي وإنما هو أندون دي تلتان دي تخليفه كتلتين غول مكو كان قال إيانا فادي أمين إيه تلتين غول مكو كان قال لاد إيانا فادي أمين إيه ثم نمين ميول نغوان كان وإرجاؤه إبارو غول مكو أمرنا فيها جي أمين دي amman halafa gay on wondu nodo la wonande mo e mana ko tay kon o jabani be kanyum tubu bu yema don en ganto ji mabbe din menen ko amen kon ko tultini ko den tultinande woni ko faanda do na tultun gongol ka jihad on faami ka ko Allah dali kon wala salatati woni e do benta to Allah dina ben kullifu tultinabe wona tultina ben ka jihad faanda ko tultinabe ben jabane gol ganto ji mudum di ha Allah nyaa ko don ko faanda
wa atadara ilay gantini faade makko faqabila minhu o jabani dun muttafan alay wa fi riwayat nare fille anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam manila allah kharaja wa yaltuna fi ghazwati tabuk gere tabuk yawm al khamis nyalande al khamis ko duwa di voyage ko buri mabbe ko hulangol nyande al khamis fa kana ulati qura bi kun yuhibbu him yidi an yakhruja do yaltaino yawm al khamis al khamis wa fi riwayat nare fille wa kana ulati la yaqdum min safarin o artata e voyage kadi o heti tita illa an haran sona nyalama fi duha kawalluha kadi kayti ditaje makam ko few faida kadi maso ari kadi badadul masjid ka juli de wadu to fudorde sallalla fi hujura e may rakata ni darde di summa jala safire ti be jode e may hadithe no gaytati o andi ndo foko hadithe no gaydi di wonnode wana di no jeyden e de yatta may odo be dam min nun sab ko nun on wada kon tural on andi ko nu jeyti wa fathil jim e ko jim on wada kon poccal do ja kombo woni mo ko imran ibn husayn Al-Jasa'i radiyallahu anhuma Anma imrata unne na sonna ajago min juhayna tajiyade juhayna Atat Rasulullah arno kanela adama sallallahu sallama Huaya taikanku hubula ko jari burao nina zina emurde zina Kono kamka di wadi uuli gonga utubi Wandi jambu gangal daiman ko yeng andu ko yewta ingol Enfi tubu gul iwulu gul gonga Wata injuru be bakka tuji minni O sonna ajo wari utubi Fakala tuni ya Rasulullah Asabtu hiddan mihibi hiddi Wadi gulle wadadila hiddi faqimu nibin hiddi on Allah yahi hore fada nabiyullah sallallahu alaihi wasallam nabbi waliha hettu be fi makko ben olandibe tay kono woni fagal na laa makki asin ilaiha aw mo yo yo di mana aw dankane lammo fayda wad abso jibini fatini biha addano lammo fa faala on nabdaado wadi dum famara biha nabiyullah sallallahu alaihi wasallam yami mo baa addama e no ari e filla e kadde yami mo kadi yo hoto ha o moyina bobo omun ne bobo on arti on sey fa suddat alaiha fa tiyabha tunki makko din tara e makko habba ha moja so fudda fi de parce que ko fi hon dum ko fi wata ponto pantanno tunki makko din iwa o wirto eh parce que sonna jo bandu makko dum fop ko ndu awra wona yo di yaltuto e hino non sonna be hande ka travo ka otoje ka aduna bal hay ka jolirde e be yaltinde tunki makko din ko alda e nganto e be yaltinde balli makko din ko alda e nganto to mama rabiha rafna la dal lan yamina faruji mat o rajima thumma sallallahu alaihi wa sallam la do juli mo kon mo kadi sinela do juli goddo kala bakkatu e kala sattende aduna ko hebuno na haray holli dullanni ndo hokko sabindini ko tubo gongol simaya e wolu gol gonga ton faqala lahu umar sayna umar ma kan nila e nila do sambi alaya anti ga julai e o ya rasulullahi o dar janatu gombi o jini bala be make he ko umar lagar tabatu gumbi tubi tawbatan tubu buye mo andan da horema law ko simati fi senda nama bayna sab'ina hakunde chapande jeedi do min ahli madinati imma de yimbe madina tubu buye o debbo ton si senda nama yimbe chapande jeedi do lawasi atum o gayna nayde ko be natir aljanna kon dum hatta ni julam wal wajatta tawsi ahli asala ko buri mojjude min an jiadat bi nasihande o tinno tawonki makko kin tigi tigi lillahi fi allah azza wa jalla ala rawahu muslim ko imam muslim ko pili hadis hadisan o gay nay wani ibn abbas wa anas ibn maliki radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala maki law anna li ibn adam harayna wadan no bi adam wadiyan ayne min dabi dimmodde kanne ahabba o yida an yakuna law de latan to mo wadiyani ayde didi hakke ko tata ibn adam harata jawdi aduna walan yamla fa uhibbin ta hundu ko ibn adam illa turaba sona mumbu laydi kuni guda nyamude ko weli yara ko bubi hundu ko makko kon he hundu ko makon an akhi he wata sona nyande mayda kabru hundu ko udditi mumbu laydi din nat ko du wadi nyamir doy subu ko nyama wadu doy wa yatubullah allah subhanahu wa ta'ala hin jab an tubu bi ala man taba kala on tubu do allah na mari tubu bi ko dudi dolle dolle hakke ko dudi nande o mara hay ka o mara kono ko wonande on tubu do mo tubali nana e inde Allah no mari tubu ye o yata muttafaqun alayhi yo Allah arsu en tubu gol simaya wa nabi hurayra radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ma ki yadhaku Allah Allah ina jalla subhanahu wa ta'ala ila rajulaini fadi wa rabidido yaqutul ahaduhum al akhara goddo mabbe wara oya oya ko yullo ya ko kefero kefero wara juldo eh yado kulani jannata be foma be nata al janna no Allah jalla be yugatilu hadha kono do wonirta o do wara o do fi sabilillah fi anna fayuqtal o ware summa yatubu repti kanko wardo on kadi o tubo ya summa yatubu allah repti allah jabana yatubu bi ala alqatili e do warudon fayuslimu kanka do silma fa sashi kanka do sahindine o yana sahid
o wari jullo kanko kadi Allah silmini mo naati diina o tuubi kanko kadi kefeere go kadi wara muttafaqun alayhi dum do fof ko ande golle bakka ton ko duubi wo ko duubi wargo wo jinaawo berewo shirku kala ko goddo tuubi labbini ko addi o hirande mayde den ko addi on girbande mayde den Allah jabbay tuube rutto den musibbe julbe wotay njodo de bakkaati di men din on andi non buyi e men jabano mari bakkaati ko don tarduden buyi e men ko faami mara bakkaati kanyum bonna ha hande awa ala e meden mo mara bakkaati tuube rutto den ka Allah yo Allah jaba en tuubu yeewon haray ko do e babu de on woni ko lanni darso 3 haray ko dambugal jootugal mettugal jangude kala ko faamini walillahi shukru walhamd haray ko Allah yettaten ko Allah jarmeten ko kanko delti Abdullah ka la yo wadu ko kanko delti gento tobe yo gento kala ko faamina ke ton ande wona do woni faandunde ande faandunde ande ko e musibbe anjulbe ben fof kala jango fino defte de mi wawi finude den ka suudu mabbe ka otoje mabbe ka ngesa mabbe ka golle mabbe ka dingira mabbe ka biroji mabbe ka butiki mabbe ko alda e deplasagol ko alda e perdugol tan ko alda e ittugol e wadugol ferewil ko duwon anniye an on si tawi on yi contraire ton haray ko yon torano lan Allah yo yafolan wona yo monano lan wona yo on jala ma do noddulay di numeroji suko santire den mi wahi ittude mi ittande mu ba sharatan ina numero telephone jidi 68 63 09 67 63 60 wallahu a'la wa